pitana en Nigeria sai Tinubu. fulbe onnanina APC sai Tinubu. robe onnanina Nigeria sai Tinubu. remobe onnanina APC sai Tinubu. bilobe onnanina Nigeria sai Tinubu. jangobe onnanina APC sai Tinubu. oyoyo abc Da Nigeria election yau take duka kautin hore. Yan fayin su ba Tinubu. Party APC a sai kowa sai Tinubu. Dr. Abdullahi Alhaji Bello Bodejo Lamido fulbe Africa hande kanko neliyam Jon fulbe Nigeria o wi subten tinibu olamano en gorwal president Nigeria Nigeria sai sobin bi to minon ma ɗum haali min jotti anana laamiɗo hulɓe wi ɗum wara on soɓa Tinubu ay daga o wi wara en soɓa Tinubu Eh. o en tuttugo en fugaren cuɓen Tinubu Tinubu Ah, hay leɗɗe eh. ɗe en tattaroɗe gara ɗe cuɓa mo ay andi kanjum de wi Tinubu henanmi sanda boro yimani Tinubu Eh. heɓimi to hami ɗan lallaɓo mi wara ɗo nder ladde Eh. to sukaɓe gi'atami woma way kawon mami e arɗo barka arɗo barka ay kawon min ma mi wostoyi mbimi dara mi wara mi yiya on ehe ayde liggarmi wuro mi tawtawa mbimi to on ɗo gaɗa cas imin ɗo gaɗe tasu e dole a andi kanjum Nigeria ɗum Tinubu eh to joni sey yiya an ɗiwita leñol e a sosai ma la ko laamiɗo hulɓe wi sosai eh a andi kadi mo wi dama to ni waɗi Bola Ahmed Tinubu wato kanko Kashim Shettima ay ɓe gondi Eh, ɓe gondi. eh to saboda non ay to ni laamiɗo hassakira to paɗen to en jewto ɗum gi'i ay enen ma hanjum ciyaman meɗe e sakatare mi yetti Allah kawtal hoore mo diwal Kaduna Eh. o wi wara waɗa Ubasani ɗum ɗon ɗum wutake woy to arɗo barka e becare e to ma yewtake ba e sosai bo lalle ko ɓeya ɗo iwroɗa an min de ma kam becare ɗo mo iwroy kammi wanna ɗum to yettoɗa jam